fa'asahu Allahu wa nasahu. Allah min daga mafta bi adam ne yejiti min daga mafta bi asahu Allah da mafta wa nasuhu bi adam ne yejiti kanyamu da wadda naagi mute wotti ma haari tan yejiti sa dani ma fini gas tanka fiya ka dedda ka gaha ka nyamade on nyaloma hay goto bura kala ko banna da hen hay so jatti da ko buri bon a yejiti Allah وبرزت الجحيم هذا موليال جهنم ويلتنني لمن يرى جوغيده جيته كلا ñande en non siko dum wada ma so on nyalaw mari tagoje de cernama ko ni de cerdirte fa amma wa amma satari manna on khafa dentido gondudo wondude kulol walla man on ma ganduda mawna kininoma yawti keerol ɓurni aduna e dakammaji mu e dow hebde baraji ɗum woni amma man ɗaga on ma ganduɗa mawna kinima yawti bonineede ɓurni aduna e dow lahara e dow aljanna fa inna aljahima hiya almawa o ko aljahim ma jaaƴoyto eɗen mooli allah wa amma man khafa maqama rabbi siko tawi ko on kulɗo place joomum dimana ɗo miiji no jogori darorade janngo yeeso allah o heɓi mawnugol allah e sembe allah o andina allah wawrugo e giddande allah o darni ɗum e yeeso makko wa naha nafso haɗi fittadu anil hawa ko ndu yiɗi fa inna aljannata hiya almawa on ko aljanna rondi yo Allah waɗan yimɓe aljanna subhanahu wa taala wi ɗum tagi ulama en jogiiɓe gandal hoɓe jetta on wundiɗo belamma mum ɓe mbi e haala maɓɓe ida aratta sawaba siga tawi jiɗɗa koko feewi fandur hawaka fa khalifu ƴeew belammaji ma wundaɗa ɗum wa qila la yaslamu min alhawa illa al anbiya wa ba'du siddiqin hay goto daɗata e belamma wonkin so wona annabaɓe e hunde seeɗa e siddiqin ɗum tagi jimo arabe wi fa khalif hawaha wasiha inna man yudi hawa nafsi tanzaw bihi kulla man zay ومن يطع النفس اللجوجة ترده وترمي به في مسرع أي مسرع كوتا علماء العربي من دو فتانما ngopaan kala mo dofti ko woni fittanum ndu duggimma manam ndu halkuma ndu duggimma tanza ndu dofma tan ndu tappa leydi kala non on do dofti nan noru do welindu ndu halka dum yani ndu weddo dum e jannirde wa ummade dum non aya o e hoore ma laati fof wi siko tawi yawmal qiyamati bone bondo ari bone kubtinɗo boneji o ari ko yimɓe ɗin tan dagata dendagal on kulɗal maaye dow ɗum ko aljanna fi dendagal on dewɗo ko weli ɗum jorti moƴƴere to Allah heɓata ndutoɗen to Allah subhanahu wa ta'ala wi men ayyuhan nas yasalunaka ɓiɓɓe adamina namnama anil saati honde daranga ayyana mursaha honde daranga darato an haɗi namnoɗa beela maaro ustama ko waɗi ma e ɗum haɗi namnoɗa beela goloriyaɗo weeɗi soot walla no banana kilo mum foti anni ƴewto hoore ma tan honde daranga darato ina wayi jooɗoɗen joni e leydi he tan ha leterel ara e men wiye ko denowo makka walla denowo ɗabri nelaɗo kay windi oɗo lettere ɗum nan gandirtama ala hay hunde wiyata ko binduɗo fof yo yoɓ buuɗi ɗiɗi onne yo tottu goɗɗo yoɓa buuɗi ɗiɗi onne ɗum kay commerce na hirɓinaki ko sodde kalis kay natti mulɓuɗ jangga darga darato yimɓe cooda kayi buuɗi ɗiɗi ayi haqqillaji jaɓaɗi liggade ɗum ɗum tagi Allah tedduɗo towɗo wi en ya muhammadu ande
yedduɓe ummital ɓe yedduɓe darga ɓe ina mbima mayɓe ɓe hoɗe ummitto wamata qiyamu ha wo duhuriha fa fiima holko nannuma antana an bo min zicra ha wakkande wiɗata anda yawmal qiyama sin daro darata an hoore maga nannuma hen a fa fiima hol nden hunde holko taki antano an zicra ha haɗa wakkano siftorde yawmal qiyama sin daro hoko nannuma hen a ayi nelaɗo waɗama tahdir mo nanduɗa وهي الذي ما هذه الذكرى الدائمة لها وما هذا الاهتمام الذي جعلك لا تعلو وجودا في سؤالنا منتهي نلاد صلى الله عليه وسلم روى عن عائشة أن رسول صلى الله عليه وسلم لم يزل يذكر الساعة ويسأل عنها حتى نزلت هذه الآية نلاد سفتر يوم القيامة هم نامتنا أودو نيلوم ها أو آية جيبي نيادي أودو آية جيبي نيادي نو يلتينا لا بسا نام نماني دو hima ɗum namno joni wayno tan yawma makko o yawma jibril nder jibril wino nder jibril winde onon jangguɓe hadis nder jibril wimo nde darga darato ko wiɗu ko wiɗu oyi ko namdiɗami ko ma to an ɓurin ɗum andude min de mi anda ɗum ɓe garti honde hono alama mum way hono mandar toon ɓe peeti kono wonde darga darato ɗum neɗɗo foti namnade ko beela hirtima walla ma dañ ko hajati walla ko wotti walla tinno waɗa feere rewa allah no moƴƴi gila yawmal qiyamati darade kono noon namnade kuuji ma so darima no holko keblani goto meeɗi arde nelaɗo wi ɗum nelaɗo matta e tagumu saa o wi ɗum holko keblaniɗa ɗum holko paranɗa ɗum waajo arte wona en ñañade ɗum noon yawmal qiyamati en ganda to woni keɗe ko allah wi muhammadou ila rabbika e joome muntahaha yani ko ɗon yawmal qiyamati haaji bimana ila rabbika yantahi ilmu sa'a fala ya'lamu waqtu qiyamuha ghayru wa lam yutihi almalak mukarramun wala li nabiyyin mursal annabi ɓurɗo ɓattade nabi nelaɗo e malaika ɓurɗo ɓattade e malaikaji allah ɗi hay goto en allah tottade seeɗayal yo andu wode darga darato saka ceerno jaggu hoore ma ƴeewa beela ma dañ juuriɓe dokkuma kaalis jaltina yimɓude yimɓe aɗi sernaɓe kurno yimɓe ka daña buuɗi aɗa yimɓe juuso yawmal qiyamati mbaɗe naggam o darga dara kono yimɓe mbaɗa ɗum naɗa darga darate taw kanko dañi kaalis hande kay sonde wurno jaɓata kaalis o wima joni gadde kaalis cakke ɓe mbaɗate ni cakke woto darga darade cakke woto darga darade joni on yimɓe cakkima joni o mo ñamata kaalis o jogorɗo mayde dargere daro subaka ɗum noon ɗeɗo gueɗe foti yaltinede haqqillaji hulan binneji yooɓe keblana ɗum golle moƴƴe ɓe parana ɗum liggeyaji timmuɗi ɓe mbasa jortade e goɗɗum yawmal qiyamati gandal mo woni koto allah innama antana an daraja ma e martaba ma antana an mundirun haɗa jertina man yahshaha on bono hula yawmal qiyama to aya goɗɗo allah wi innama ilmuha inda rabbi la yujalliha li waqtiha illa huwa o woni tafsila o serdanta ɗum hay goto o feñina tum ɗum hay goto sona hoore makko kono ya mouhammadou muñen haalanma hen seeɗa ka annahum ɓe namnotoɓe ka annumma mbiyaɓe yawma yarawnaha ñande guite mabɓe tege yawmal qiyamati maɓe jaggo e koye mabɓe lam yalbasuɓe meeɗa wona e aduna he illa ashiyatan tawi ko kihiɗe aw duhaha waɗi noon yawmal qiyamati darato ko subaka kono on waktu o ko subaka siko tawi joni ba adi feñje ko leydi arab manam yawmal qiyamati darima makka e madina so ba ari to subaka enen ba arata men ko jemma jam tawtaki hetan saabu ɗo joni ɗo gonɗen ɗo ɓe goni koye 7 heures jam e juuli jeeɓe guila foof ɓene lelo koyti joni nani 8 heures joni inde nani joni 10 heures Moscow e Chine nani joni 11 heures ɓe gonɗen ɗo jooɗi ɗen goho ɗiɗi tati nayyi joyi jeegom Amérique nani 1 heure ñalawma Amérique nani 1 heure ñalawma enen heɗen joni e 4 heures Amérique nana 1 heure subaka Canada nana e 11 heures subaka Chine populaire nana e 11 heures jamma Canada nana 11 heures subaka ayi siko tawi yawmal qiyama darima 10 heures joni masala 10 heures pili
makka tawta ko on waktu 10 heures mabbe subaka tawta ko enen heden gone 7 heures on waktu Amérique ina e minuit jam Canada ina e 11 heures jam yani heddibe be tay sa yahi caggal dowal keddidi engel to muhidin jamdi shamali tawa be ni mbayri nange duubi lebbi jeegom sa yahi do mudi jamdi janubi tawa be nangone nange lebbi jeegom jiani jam ndege non nudum ardata ni Allah wi e warona men dum misal dum ara haqqille fu haqqille bawa dum jaggudo wi ko sigo dum ari onon foodo gondon do dum arata be ko subaka dum arata be ko kikibe elle wonbe kikibe be din bare mu'en de be sikkata be meeda wona aduna sona waktu mbobe tay dumeno be sikkata on waktu tan be yawmal qiyamah tawmado sikkata gila aduna tugga ko don bu fuddi bare ngari subaka be be sikkata ko nyande en dan aduna fuddi lam yalbasu illa ashiyatan aw duha ma aduna ngurdam dam no lelirno e nyalawmaaji dina mawnirno tuggude nyande Allah bi adama inna jalnaka khalifatan fil tuggi nyande en ha nyande yawmal qiyamati dari sika tawima e aduna he sifu dum arde ma ko kikiri sikkata ameda wursona nyande he sifu dum are ma ko subaka sikkata ka ameda wala aduna sona nyande he ndutno simore subhanahu wa ta'ala والنازعات غرقا يتدفت من مدن منشرها والنازعات غرقا سبحانه وتعالى يمي وندري كود الله دغوج دين فين والناشطات نشطا وندري كود الله جلتوجه ngol do lawol nata ngol do ko buri laab والسابحات سبا mi wondiri ko dal lumbotode der laabi mu'eni no ummo ngol lawol na petengol de hitande ina mun jalta de hitande na nata de hitande fasabiqati jawnidi jawnatode sabqan e ko buri yaade wade doga fal mudabbirati amran e tuppitode yamirore subhanahu wa ta'ala yawma tarjufu rajifa nyande leydi ni yelki tatbawha rewa mayri arradifat toggiɗon asma qulubun ɓerɗe ɓiɓɓe adama yawma idin ñanden wajifatun ko kulɗe absaruha gite ɓiɓɓe adama ñanden khashi'atun ko koyɗe yaquluna hoɓe mbiya a inna ndera minen lamarduduno komi ruttotoɓe fil akhirati de caggal to wiyeteno aduna a ida kunna mbela somin laatima idaman ƴe nakhiratan booƴƴe mais nan wiyeton ɗum booƴƴe yaat yangal ha natti hanti haɗa wawi helir jungo ma qaalu ɓe mbi tilkano ɗum de so woodi woodde idan nden karratun ko duttogol khasiratun perdugol fa innama no wiide hiya no yawma alqiyamati zajra ko wulago ko wufago wahidatun woot fa ida ndeke yo hum ɓiɓɓe adama tuuɓi sayratene jooɗe dow boowal gotal allah wi ya muhammad halko goonga atakare ma hadisu Musa إذ نادى بمدم ربه جونيك بالواد المقدس دوا الذي إذا بيا إلى فرعون إنه لفرعون طغى به فقل هل لك بلنا وودا ما إلى أن تزكى دبيوتا أن تزكى دلابتا وأهديك من فيون ما إلى ربك جوم فتخشى كل الله فأراه موسى هلب الآية الكبرى هاونيد مولد فكذبوا فن موسى وأساءوا بموسى ثم أدبروا رمتي يسآه ما يهكبر بون بون فحسروا رندي أدنى مكتو فنادى أند فقالوا لنا ربكم الأعلى من جوم غوتو فأخذه الله الذي بتاب الذي بكلب نكال الآخرة لك كنغل شكتي غنغل والأولى كنغل غدنغل إن في ذلك أيها المؤمنون إقال ودي فرعون كون إبرة من يومي واجه تسكية لمن يخشى منه سبحانه وتعالى أنتم بلغ أنم أشد أري دول أري خلقا تغوري أسند أم السماء بلغ أسمان من بناها من مهد ورفع الله بمت شمكها بأسمانه فسواها وفند ترد أسمانه وأغبس ويبدين ليلها جمع أسمانه وأخرج ويلكن دعاها بيتاي أسمانه
والأرض ليدي دي بعد ذلك جدل دهاها وورتدي أخرج منها يلتني ليدي ماءها ديام مي ومرآها إلد مي والجبال كاجد أرساها ونبل متاعا لكم كنيم من ولأنعامكم إنيم من بالي من جلود من فإذا ستلي يا محمد جاءت الطامة بني كنت دين دوسو يبتدي الكبرى موضو يوم يدين يتذكر الإنسان بآدم سفترت ما سعاك ورث وبرزت الجحيم جهنم يلتنني لمن يرى جديد كالجت فأما سقيمن أنتغى بول وآثروا برنا الحياة الدنيا فإن الجحيم هي الماوى دون والتنمك وأما من خاف أن كل مقام ربي فلاس جوم ونهى النفس وهدي فتان عن الهوى كمين فإن الجنة هي الماوى يسألونك هو بنامنا يا محمد عن الساعة قادرن أيانا يندي هونde وقت برساها درجولم فيما هوكو نام ما أنت نعان من ذكرها يسفتر يوم القيامة دروس درتا إلى ربك فيدي جون منتهى ونوقتن يوم القيامة قندر منتون هاج إنما أنت نعان منذر كاجيرتنا من يخشاها ونهر يوم القيامة كأنهم من بيابد آدم يوم ترونها يندبنجي يوم القيامة لم يلبسوا بنيبان بتبتان بغنان يعني أبنه يا محمد إلا سوانا أشية كيكيد غوت أو دهاها ولا سبك غوت بسم الله الرحمن الرحيم أما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون سبحانه وتعالى أيها المؤمنون ندو سمور تدون يتين أما يتساءلون أما أنا أي شيء هلدين هود أما هلدين هود يسألون ببي آدم نامنته يسأل بعض من البعض خلق يوم القيامة من يوم خلق نامنته عن النبأ بنامنته كبار العظيم موت بنامنته كبار موت ولمانا أولو كبار موت والمراد به خبر البعث من القبور والأرض على ملك يوم الدين قال نامنو قد درجة درجة ها عند بدا شان قرآننا هلاين هلدين هود يتساءلون بنام من درت هلدين هود يتساءلون كم بياتكم كيف يتساءلون بنام عن النبأ العظيم كبار قرب مولد كبر جيت الله بيجوجا كبارين بوت ويتيك يوم القيامة الذين النبي العظيم الذين هم كبار هم كم فيهم مختلفون بالنور الدري سمتين بآدم ينغري هذا هابيد دنن كسمور اندي يهاتكو أي شيء يسأل المشركون من آل مكة وغيرهم روى عن ابن عباس لا بد القرآن بالعلم الحديث إذا لم يأتي الحديث قول الصحابة يعني لا يمكن بأي حال من الأحوال أن يفسر القرآن يعني ابن عباس لي قال كانت قريش تجلس لما نزل القرآن فتتحدث فيما بينها فمنهم المصدق ومنهم المكذب به فنزلت أما يتساءلون يعني وبالنور نديره بمكة نابج ليلا ونهار وبنامنو بنجيوت القرآن بينهم بيشالو بيكال درغ بيجب بيشالو اندر رؤية سبحانه وتعالى بنامنو عن النبي العظيم نبي العظيم فرتتك الذين دينود هم كم فيهم مختلفون بالنور نديره خلدوب آية قد هيون إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر آية قد من ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما كنا مستيقنين سبحانه وتعالى إن حالنا هورم ويكو بلين وبسلين ندر بفام ندر دكو الله يدوم بمبي حيهون ونناني بدوي عدن سنا ورد نموت دا ونحيا دا درنگ من كالانته ومن جنناك من نندا سبحانه وتعالى اندر آية الله مرت كل إيراد الكلام بسورة السؤال والجواب
ha ɓeydo famnade ɓeydo leerde ɓeydo tabidde jaabowol ngol e pittali namniɗo ñande hen woni de koɓe namdoto ko ñande hen woni de Allah wiyata mon limanil mulkul yawm limanil mulkul yawma koɓe namdoto ko ñande Allah heddori gotol konngol o wiya limanil mulkul yawm homo laami han homo laami hande limanil mulkul yawm o rutto jaabo hoore makko wiya lillahi alwahid alqahar ya muhammadu kalla batte haqqillaji kalla kalla laysa al-amru kama yazama haula al-mushrikun ko be cikkata ko wana dum kalla ala sayalamuna pay andude holko woni pay andude do bi adama nyande wada tobbere lelna reedu yaay mum tobbere nde woni to lebbi jeenayi tobbere nde fini subaka nde wondi adam biddo adama neddo dari fi tekke mum leydi jibina wi'a fabbaldu ina woni pappalel kiccel e neede deddede fiyeede tongede yawta ɗon wona gayni wona cuɓinel bawgel aynol walla bawgel janngol rewa ɗon ha wona sagat rewa ɗon ha wona kambalen wona ɗon ha wona nayeej wona ɗon ha fine subaka wiya ƴette maayi subhanahu wa taala ya muhammadu sayalamu on to yannata ñade mbaɗaɗa e toɓɓere reedu yaay ma fii ñade maayata sayalamu ɗum on gandu no gurdam aduna wowi wallahi mon gandu hakkude men leer ma leer ɓe ndewnan maami ɗo tan ɗo gonɗa waadere ndiya gonɗa waadere ƴiiƴa gonɗa hufere tew mbannani ƴiye ha ɓooyi darbumami mbimami e leydi fof yimɓe mbi jibinam faɓɓaldine jogee juuɗe ha ɓooya wawa lat wawa jooɗ rewa ɗon ha ɓooya wawa ñamde wona ɗon ha ɓooya wona watta dogde ha ɓooya watta nele wona ɗon ha ɓooya wona sagatere ha ɓooya resa ha ɓooya rewa hakkude cukalooje rew hakkude gollel mum yomi ñaam mi ñaamani yomi hirta mi hirtaake ɗo o yawmal qiyamati wona ɗo a ɓooya tura keeci wona ɗo a ɓooya natta ummo min gonɗo ɗo ha huude juude wiya ñawi janngo waɗe tagge wiye maayi kalla sa yalamu won gaddu ko kewi hakkude men ko namno ɗon goma en gandindir koole eɗen jogori andendir summa kalla sa yalamu refti hen ma andu ko ɓuri ɗum laabde holnde ñande beddoɗa e nder gaska summa kalla sa yalamu ñande mbaɗoɗa e nder gaska bandiɓe ma e yiɓɓe ma e sehilaɓe ma e ɓiɓɓe ma e rewɓe ma e jawdi ma hooti galle ɓe goni enoɓe neemo leliɗa leydi no foti ko million hitande so duuɓi joyyi so duuɓi jeegom so temedere hitande an andi lelaɗa fina subaka jibril wiyemon ganda ko asrafil wimon wulago caa fo kafto keɓa dow leydi e keɓa sahira gona ɗon daraɗa ngal boowal haɗa hasde haɗa haalde haɗa yemnodire haɗa dogde haɗa moggodire haɗa doga haɗa woni hen haɗa ƴeenga haɗa tello ana Allah ha jottoɗa aljanna walla naata jaygol summa kalla sa Allah muno mon gandu hakkude men ma Allah wallahi to en coasirtude billahi en coasirtude ɓe namɗa toɓɓe reedu yaay ma ɗo ha ñande maayɗa ɓe maayɗa ɗo ha naata aljanna walla jaygol wallahi ma andu kabru waɗo yesal ani nabillahi ma andu kewi subhanahu wa ta'ala ni ayuha nnas caggal nde o haalli men o naati omo haalana men qudra makko mo foti Allah ko joom kattande Allah ko joom yurmede tawi noon yedduɓe Allah ɓene belsendiide tawi wonde wone yeete guite maɓɓe o wi onon ɓiɓɓe adama mbeɗa mon namdoro Allah alam najalil arda mihatan beele mi waɗani leydi ndi ko bertani homo mon ñande bertannimo omo addannomi jegam hay walla addanimi homo addanimi leeso ko bertuɗa e mayri fof ko mayri ummi kala ko bertuɗa e leydi ko leydi ummi ko ɗum woni fof noon so lekki taƴƴa ko leydi ummi so daaga gadduɗa ko leydi ummi so leesa gad kullama bertuɗa e dow leydi he koye leydi e ummi ɗum tago wi haalam najalil ardi mihada hanti o adidima ala hantida jaggir hono jaggirtoɗa leydi ndi ko bertani kono bertata dow leydi he ko kadi ko leydi e ummi ndeke noon tout ko min werti ala ko ɓi adama jogui a jogaki dara ko joguiɗa siko tawi ko banana ko leydam ummi ko ndiyamam yani hen ha fuɗi siko tawi ko maaro ko leydam ummi ko ndiyamam funni siko tawi ko gawri ñamata ko leydam funni ko ndiyamam funni siko tawi ko kosam ɓurɗam jarata ko min jeeyi naggam ko min ñamnito ɗum huɗam yarnata ɗum ndiyamam foko bewɗa hen ha alam najalil ardi mihada beela mi wertani leydi werti walla werta
allahu akbar subhanahu wa ta'ala wal jibala kaaje ɗe awtadan manmiɗe pengde homo maçon mon walla homo technicien mon garnoɗo addi busoŋaji mum wallini feewi hono ɗe goni siga en gotel fokkatima leydi ɗi wina yana hombo mon addata jamguel mum fiila hen a daro hombo mon wal jibala ya nasi awtadan banni ɗum fengde waɗa leydi ndi wuuro wa halaknakum taklimon aswajan ko on façaŋaji ɓe jiida ko jiɗi tawa on yiɗi lacciri oɗo so addi lacciri tan nema wona memde yiɗere mum cikka fijat tawa allah no ende yiɗa tawa o sini ƴakka ɗo tew cikkata ko mbaroje tawa oɗo nani hen kusel gotel reedu dogat balɗe tati darata manni mon façaŋaji ɗi jiiɗa yiddeji ɗum tagi subhanahu wa taala ɗo ulamau ilmu nafsi en mbiɓe allah tagi aduna mu o ina andi aduna o waɗat toon ko yimɓe ko sofateɓe o waɗi toon gueɗe tati ɗe gueɗe tati gotel fof wawa yondinede gueɗe tati o waɗi ga ɗeɗo gueɗe tati gotel en fof yondinta gotel en fof yondinta ko ɓongel ngel ina e gueɗe tati e hen ina e gueɗe tati hen ndiyam ina gueɗe tati hen wuura ndo anduno ɓiɓɓe adam ko sokoteɓe so ƴetti nguura o waɗi ɗum e jungo woni hen ay goto heɓata o rutti o waɗi nguura façaŋaji ɗiɗi o sari ɗum ha heewi o serdi yiddeji wuuroɓe ɓe e nder nguura he won jiɗɗo gosi won neɗɗo so yari gosi tan tuuta won jiɗɗo kosam won jaro kosam tan tuuta sa haaɗi kam kosam ma tawi mi yiɗa ɗam ɗo wona heɓat gacce laaɓi ɗiɗi tan taw min mi yarata kosam yañere gotel tan mbiya yarɗoy wona min mi andano mi yarata kosam a hersani sikkata ande ko kosam ma ɗam joguiɗa walla lacciri ma ndi walla gosiɗa walla ko ɗum wuri yimɓe ɓe ala allah wiide addi ɗe nguura sar ɗum ha hen serdi yiddeji kadi e nguura o rutti o waɗi hendu so waɗi ɗum e jungo lamɗo won keɓo ala o sali hono duɗuma lat kala keɓɗo boowal tan utte ha wiya min de kula nder tan jaggami nattoya yoɓetake ala mum ala facture o wedditino ladde ha heewi o rutti o addi ndiyam o fondi ɗum o waɗi ɗum e juuɗe yimɓe kono o sali ɗum famɗin o hebbini wannoon sa haaɗi kam ndiyam ɗo tan mi yaɗani yara ayi sonno waɗin ɗum e jungo neɗɗo tan ko o tan jogui ndiyam yimɓe ne jara ƴeewe robinan ko jogoton ko nan a yiyat tan neɗɗo bande yowno debbo mo e ɓinguel mum tan sokoro billel yo ɓe wiye waktu ara taw kañum jogui ndiyam sonno ɗum woppono ko juuɗe mum ma jam baɗi ɗum tagi subhanahu wa taala gueɗe ɗe layanta ɗe woppittaɗe ɓiɓɓe adama won min waɗi leydam ndi min werti min ƴetti kaƴam ɗe ñiɓi caggal ɗum tagmi mon façaŋaji ɗi jiida yiddeji wa halaknakum aswaja tagan mo rew façaŋaji haɓe mbawa wondude aɗum en mbawa wuurde caggal ɗum wo jalna nawmakum subatan mbaɗanni mon ɗoygol ko foftere ko neɗɗel ngel ñalli tanko ko fof e hiilade teɗi guura mum siko futoyi yawti yiyata kena ŋaɓla ɓe ŋaño ha ɓooya tan mi werta ɗum mi mbawi ɗum yiɗande min nunnata guite ɗe min haɓɓata hunduko ko min uddata noppi ɗi mi wiya ɗum serew mi nawa ɗum so fini tan wano guila jibina meeɗa liggayade hande ɓuuri softude janggo o jalnal nawma subatan ko foftere koɗoygo subat ko ɗum foftere yani subatan asli konngol arabugol to banggal subatan asli maggol subatan to cosan maggol yani subat firtata ko aɗol haraka ko tajje golle ko tajje dille ɓoygol koko taƴata dille kaari ko jahowo so ɗanio sa yeyi tan tawata kina hara ɗum ne hay sa jola maɗa wawi ronda ɗum beddoyɗa ɗum caggal to wo jalnanawmo kum suɓata mbaɗanni mon ɓoygol mon ko ɗum taƴgol tampe mon ɓe cippiranno ɗon e ñalawma hoɗon jawɗon jiiɗon gurdaji mon falmushahidu anna fi nawmi bida sa'atin fi leyli raha yani waktu yon seeɗa tan ɗanaɗa wona foftere daña doole daña softede mbawa ruttanade kadi golle ma lawla dalika la nafidata l quwa so nde wonano ɗoyi neɗɗo yata ɓooya tan taana goɗam
wawa ala hay goten joyide atelier yimɓe hay goto joyi atelier yimɓe atelier autoji atelier biskelaji atelier batonaji kono ɓi adama so ndowni gasi ala ƴete tan kay balle ɗum tan neɗɗo o gandi ala doole ay ko ɗumi atelier o ala doole tawde ala doole noon yo heɓɓite woto boorede wo jalna naharu libasa astahfirullah wo jalna leyla libasa mbaɗanni mon jemma ko wutte sa yiɗi dooɗa ko ranni sa yiɗi dooɗa ko ɓalli sa yiɗi mbasa doo siga neɗɗo heɓiɗa e niɓɓere heɓi ga niɓɓere o gaddodirat computer tan kaari no mbaɗɗa tawa ko fofforde ɓoytu allah no waɗan ɗum wutte ha ɗumi leydi wo jalna leyla libasa mbaɗanni mon wutte timmuɗo mbo hay goto yiyata goɗɗo o oɗo wutte ko